Jabir ibn Abdullah o nyawi nyande man annabi se ummi nde ummi seyi hama seyi laari mo o yaadi ben to sahabe annabi jo annabi jo laari mo mocci ndiyam hokki mo o yari ko Jabir ibn Abdullah o yiya o mayam so yata annabi jo to min ka yiya kel mi woni jotta non mi watta jawdiyam Jabir se jippini kutiba alaykum iza kanjolo atal mala lahu bi zawil qurbe wal yatame wal masakini wabni sabili wasailina ay haddo wa firriqabi hambe bo gebe jeego qiyamul ijtimaiya kanyum do to dum beddan hawtugo ta hokkan bandirabe ma e yidete on gondam be mabbe to a hokkan yatimen amaran baraji Allah amaran inore wonde to a hokkan miskinen kadhalika banni nden to a hokkan tobe banni yumnu sabil to ni alati a shahido a hokkan beedo do nden bo do ado yidi jawdi man a hokkata na faidu mari tamba ado yidi ala hubbi hido ado yidi ndi amma yidi go mari do yidugo mari hatta ma hugo kugal ngal do seto tindiro nasti hama hawti amada nden alqiyamul fardiyya al ijtimaiya nda darajaji do di fere ma a wadata amma bo di do larani himbe kanjon wa qama salata wa ata zakata boshi julde hata boshati ndala himbe laran ado jula to himbe yi awala jula to be hitantama kita dume kita ikamu salati mana seto himbe lari ado jula mana himbe pat shedi ando ado jula be himbe ay dum qiyamul fardiyya on amma do larani be adama bo nen waata zakata non bo ittugo jakka zawdi mada a ittandi dole ma ba hokka be Allah wi a hokka ay an don ittata dum qiyamul fardiyya an don wadata amma bo dum larani haqqe yimbe kanjum je arande qiyamul fardiyya tan darajaji on je ma an fere mada diga an sai Allah ida wol qiyamul ijtimaiya tan do bo ku jon ko wadanta yimbe dem do bo qiyamul fardiyya al ijtimaiya do bo do hawti didi fu nden wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's dombo al qiyam an nafsiyya hukma al kamal an nafsi munyal hadume munyal wakati talaka ku satata be munyal wakati imtihanuji satata be munyal wakati yel gonga be gonga warata kanyon wakati amre nden jamira sevi beedo do hawtube beedo do ulaika allazina sadaqu beedo do hambe noni gongdube o wi go ulaika allazina sadaqu wurtini yahudi en haddo wadi wurtini be ay yahudu en hambe be nuddini be annabo en fere be nuddini annabo en fere be yardi annabo no e fere be yardi annabo no e fere nden be hadi yimbeji bo haqqeji mudum yimbe duddum be hadi dum haqqeji mudum be hokkay yimbe haqqeji mudum mana be do burna marbe do be wala be do burna lamlambe do talaka naba Allah hitiri be fotan ha ko dume hambe ko hadina be do wadi je lamlambe mabbe fere je marbe mabbe fere je talaka en bo fere ha sharia ci fu banni se be wurti haddo non mushrikina hotani be Allah hambe be wurti ngam dume hambe be nuddinayi Allah e yahuden be nuddini Allah mo be nuddinayi malaika ngam be yidi malaika en fere be yida malaika en fere en fasino karawani faqalatil ay be yida no jibrila nder malaika kun man kana adu wonde jibrila fa innahu nazala ala qalbika arabe bo hambe bo be nuddinayi annabo en sam be nuddinayi Allah jippini deftere sam to holli en yahudu be nasara pat be wala nder sadaqu mushrikina be wala nder sadaqu be wala nder muttaqina be no noni muttaqina kambe on be tindiniri be gikkuji do to Allah wadi nder mabbe naam ya alladhina amanu ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن أوفي له من أخيه شيء فاتباع بمعروف وأداء إليه بإحسان، فمن انتهى بعد ذلك وأداء إليه بإحسان. نعم، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن انتهى بعد ذلك فله عذاب أليم. جمراوي يا أيها الذين آمنوا يا أون المؤمنين كتب ɗum farlini aleykum dow moɗon alqisasu batargal fi katla ha mbaraɓe, alhurru bil hurri dimo watitore dimo bandum, wal abdu bil abdi maccuɗo watitire maccuɗo bandum, walunfe bilunfe debbo watitire debbo bandum. faman ufiya lahu min akhihi shay'un, faman on ufiya yafanaɗo lahuɗo maako daga to wargo man min akhihi ibgo e derɗiko mbaraɗo shay'un hunde wonde feere, faman ufiya lahu shay'un fala isma alayhi ko fattiba'un bi ma'rufin, fattiba'un tokkaki bi ma'rufin be mboɗeka, wa ada'un e hokkuko ilayhi faki mako bi ihsan be mboɗenga, ma'rufu be ihsanu fu ɗum mboɗenga. Jamirawo sey wiyata famani tada komoe ɓeeti bada zalika ɓawa bolwa ɗum ɗo, zalika bolwa ɗum ɗo tahfifun ɗum hoynaneki min rabbikum diga jomi on, wa rahmatun e hinne. famani tada komoe e hinne, famani tada komoe ɓeeti bada zalika ɓawa bolwa ɗum ɗo falahu azabun alimun, yangada shatu kaɗo dow mako. ayare ɗo nde wari nde fuɗɗi waddugo kiitaji, nanema en mbi surol bakara ngol jippi ha madina, nden bo kangol ngol waddi kiitaji ngam wakkatiyel man dawla islama kafama, jotta kam sharia islama on we'itete. to nder man bo ayare ɗume on arti waddego, ayare qisasu batagal. ɗume on woni kalimol qisasu? kanjum on ngol hoosama diga qassu, diga ta'ugo, alqat'u bimana ta'ugo hunde ko helnyugo hunde ko kuma waɗugo hunde fota be hunde, kanjum ɓe mbiyata qassa aɗɗayru ussa janahu, sondu amma bileji muɗum helnyama, fa kam ɗayrun faqman yu'addu muzahima lakum fil ma'ali wal janahu lahu ussa, bileji muɗum helnyama. ay diga qassuɗo diga ta'ugo haɗɗo ɓe ngaɗi almi qassu, ko hawsa en mbiyata almakashi, enen fulɓe bo en ɗo wiya noy mekesde, ko mekesde. to laataki pat hosama diga ɗume, diga alqisasu batagal on. to ko waɗi ɗume wiyete batagal? hamɓe araɓɓe hedde ko islama wara wari tawi ɓe ɗon nder worngoji wala kero. ɗume on woni wargo? goɗɗo umma ya mbara goɗɗo, yimɓe ma ko umma lora ya wata, oye wolora umma sei konu umma caka maɓɓe, sei ɗum waɗa ka mbartirgo ɗum wala keron, ha ɗum yehi ɗum ɗaɓɓa timmingo ɓe. en andi kaɓe ɗon ɗuɗɗe, kala marɓe sembe fu to ummini goɗɗo feere ma ko to o fotti be goɗɗo ni se o mbara mo jafta ko o mari, to ɓe liñi ɓe hefti wane on mbari mo ɓe bo sena wara mbarat oɗo ɗogo. nden goɗɗo feere to o mbaranama goɗɗo mako o seedata ko oɗo ɗaɓɓita mbarugo ɗo, seeto o hefti goɗɗo man o mbari mo, to o hefte goɗɗo man o mbari ha nder leñol may bo se o tefa moy on kuf'u mbaraɗo mako, mana mo fotata ɗum, se ɓe mbiya ɗum attakayilu biddami, mana o eta i'am ma mbaraɗo mako ɗo fotan be i'am wane kasajo. to kanjum ɗo ɗum yehi ɗum ɗo timmina araɓɓe, en andi kaɓe ɗon waɗi arbul basus, nde waɗi ha maɓɓe hamɓe araɓɓe, ko hari sumnu abbat heɓa nifa habre man se nde ɓe waɗi duuɓi 40 ɓe ɗo haɓa ɗum ɓiɓɓe wappayɓe bo hakkunde bakru be tangliba, en andi irum habre man ne waɗi hakkunde zubiyanu be bani absin, kañum waddi zohiri o yimi kasidare mo allaka mako ɗo dow mare o yimi, ay woɗi o wiyata yamina lanima sayidandi wujittuma ala khayri halin min sahilin wa mubrami, tadaraktuma absan wa zubiyana badama tasarbala ma bayna al ashirati biddami. anko yimi mo allaka mako asidare mako fu do tindingo kaɓe maɓɓe be no hari mumnu sinanin be harisu no ɓe ñifiri kaɓe maɓɓe. to ɗo se ɗum lati ɗum al'ada maɓɓe on, to islama wari
dina wari sai ɗume jotta kam ɗo dina man sigan ɓe dow lawol kanjon jomirawo sai fuɗɗiro wi ya ayyuha alladhina amanu ya onon muminin kutiba alaykumul qisasu batagal farliɗina dow moɗon hande ɗume on woni batagal goɗɗo to o mbari goɗɗo ɓe mbarta mo naam ayra ɗo arti jippugo dininta ayra nden tan mi jangugo ha suratu nisa'i nden hamɓe nane ɓe laati hamɓe araɓɓe man to gorko on debbo on mbari gorko ɓe mbartata debbo sei ɓe mbara gorko darnde maako ha warti ɓe ɗo yimitira ɗum ɓe ɗo wiya kutibal qatlu wal qitalu alayna wal gawani amaluhunna jeylu zuyuli hamɓe ɓe windanama mbargo hamɓe on yata ko nuroɓe ka wala kugal sei ɓe jooɗa ɓe fawna tan ha saare kañum jomirawo sei jippini ayare ɗo o wi kutiba aleykumul qisasu batagal win farliɗinama dow moɗon hande kalimawol kutiba ngol ɗo nufa farliɗingo on amma koɗi jomirawo wi kutiba ngam hamɓe araɓɓe nane ɓe laati ɓe ɗo winda no ha lare ko kuma ɓe ɗo winda ha i'e ko kuma ɓe ɗo binda ha ka'e to ko winda ha kayre tabiti wilatako en andi jotta ko bindi men kaɗɗo arabiya woodi bindi keɓaɗi ɗum kaɗɗu lahyani be alkaɗɗu samudi be alkaɗɗu nabadi pat ha ka'e on ɓe heɓi ɗo windi ɓe hefti bindol man nda duuɓi ko ngol jooɗi ɓe heɓi tarika maɓɓe hamɓe araɓɓe to se windugo hunde tabiti ɗum hunde farliɗini nde manade tabiti ɗo ɗon sey jomirawo wi kutiba aleykumul qisasu batagal farliɗinama dow moɗon filkatla ha mbaraɓe alhurru dimo bil hurri be dimo bandu wal abdu maccuɗo bil abdi be maccuɗo bandu walumse debbo ɓe lumse ɓe nanta debbo to haɗo masabaji sei waɗi komguli kadi ƴewi ndaɗo ko wari ay ayare waran ha suratu nisa'i to jamira ɗo wiya wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil-ayni wal anfa bil-anfi wal udhna bil-udhni was sinna bis-sinni wal juruha qisas jamirawo o fassiri o wangini en haala qisasu ɗo ayna haɗɗo tan o wolli ba ay hatto o wolli haala qisasu nden qisasu waɗama ngam to goɗɗo o mbari goɗɗo e mbartamo to seɗe wi to en laara ha islama ndey annabijo waɗi tadbiq ɗo ko ayare no jippi diga hitande ɗiɗaɓre amma kuugal maare waɗay sei nde annabijo ɗo dilla honu ɗa'ifa o timmidi be nanta fatu makkata o yehi o timmidi be hunaynu o sali o ɗo sakiti o tasni ɗaɗifu o tasni sakifu o dillan ha ɗa'ifa sei goɗɗo nder bani laysin wari mbari goɗɗo nder bani husayyilin sei ɓe wullimo ha annabijo sei waɗi ɓe nangimo ɓe mbartimo to ɗo on kiita man ka fuɗɗi huugo ha islama ɗo on qisasu arande ko tonga ko annabijo waɗi to nden laatino to goɗɗo mbarama sanadi ma ko sei ɗum ummina fitinaji ɗuɗɗum nde qisasu waɗama diga wakkati mai sei ko moye huli mbarugo ngam ɗume oɗo andi to o mbari ni ɓe mbartanmo nden nane ɓe ngala waɗa ɗum muwasana to maccuɗo mbari dimo sei ɓe mbarata ko maccuɗo man ɓe tefa goɗɗo feere dimo ha nder lañol mai ɓe waɗa to ɗiɗo ɗi pat ceria sei wari wangini ɗi to modiɓe sei ɗuɗɗini komgili en wala wakkati lornugo komgili maɓɓe ko ɓen bene o hosiri ay bana ibnu aɗiyata no o waddiri o senditi komgili man yahugo komgili nayi feere feere ɓe wi aa to gorko dimo o mbari debbo dimo to ngam man ayinanema diya gorko ɓe diya debbo feere feere sei ngam man to ɓe yaafi wargo wakkere sei ɓe yoɓa diya wakkere anni komguli may ɗi ɗuuɗɗi to haɗo modiɓe sei wiyata ayare ɗo ka hiiti inna nafsa bin nafsi ɗo woɓɓe waɗi komguli nder modiɓe tafsiru ɓe mbi'a ayare inna nafsa bin nafsi kayre ɗo dippinde ɗo yecca en haala bani israila on wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna ay ɗo yecca en ndano woni ha bani israila ngam ɗo illa ɗume hamɓe bani israila ko waɗi jomirawo waɗani en bani israila en tawan ka suratu nisa'i to bani israila hamɓe ha maɓɓe jomirawo wanni ɓe alqisasu tan to goɗɗo mbari ni ɓe mbartamo tan wala diya nasara
annabi isa nde wari hanko bo to goɗɗo mbari ɓe yoɓa diya tan to haɗɗo dina islama nde wari sey hawti ɗiɗi fu hawti wargo be diya to ha goɗɗo mbarama faman qutiliya faqad janan liwalayatihi sultanum ko fala yusrif fil adli innahu kana mansura to ha goɗɗo mbarama to jotta kam mbaraɗo sey yimɓe maako woodi waliyu i'am maako mana mo hettini i'am maako ko saaro maako ko ɓiɓɓe maako ko leñol maako woodi mo hettinta i'am maako hanko on ta'ata kiita jotta ka o wi'a ɓe nangan mbarɗo ɗo ɓe ngadda ɗum jotta ka ɓe mbi'an o mbara mo to o mbartimo ni ka timmi alaman timmi ha totton ko kuma o wi'an o yaafimo to o yaafimo sharia se wi'a to ɓe yoɓa diya o yoɓa diya ayi o hisi mbarego to sei o wadda diya kadi o warda diya to o waddi diya ɗo to ayi ɗum pat majum ɗum waɗama ngam ɗume ngam heelugo wargo man en tawan ka ayare soto kañum waɗi jomra wi wakat o wiyata ya alladhina kutiba alaykum alqisasu fil qatla alhurru bilhurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bima'rufin wa ada'un ilayhi bi ihsan ay faman ufiya lahu min akhihi shay'un to ha goɗɗo yafanama min akhihi jamira se waddi inde ɗume mbargo amari goɗɗo on amma mo a mbari man jamira se wi ɗume ay o derɗa nderɗirago wa ɗume ha islama min akhihi haɗɗo masaba imam maliki to julɗo mbari kefeero o mbartatake se de ɗum yoɓa diya amma woɓɓe nder masabaji ɓe wi'a ko julɗo to o mbari kefeero to ni o zimmadinkejo on o mbarteteɗo amma enen zahiru masaba meɗen maliki julɗo mbartatake be kefeero ngam dalila ayre faman ufiya lahu min akhihi shay'un ay goɗɗo to yafanama daga to derɗi komo o mbari hunde wonde feere jamira wi fattiba'un bi ma'rufin to se o tokka o hokka haqqe mako kañum hokkugo diya bi ma'rufin be mboɗenga haɗɗo wodi ɓe sewi fattiba'un bi ma'rufin wa ada'u ilayhi bi ihsan ɗo ɗum ɗon nder jawami'ul kalimi ay jamirawo o farliɗini qisasu batagal sey o wi faman ufiya lahu min akhihi shay'un amma ɗume o solli to ha wargo ɗo ngo feƴƴi to amma yaafugo bo boɗɗum ngam man to onon bo on yaafanama daga mbartego mo moɗon to fattiba'un bi ma'rufin sey a tokkira ɓe benanta mboɗenga wa ada'un ilayhi bi ihsan sey a hokka diya bo ɗum mayma nder mboɗenga man a tokka ɗo hokka diya no handi nder wakkati ha a yoɓa a timmina to haɗɗo ɗum sappi en dede no ɓe ngoni en ɗo andi hamɓe araɓe tanka al'ada man ka ɗo ha hande to jaziratul arabi ha lesɗe araɓe ha hande kiita qisasu ɗo huwa nden ha hande to goɗɗo mbari goɗɗo ɓe ɗon mbarta mo ne heɓay ɗo fu wodi mbartaɗo ɗon amma leñol maɓɓe waran tora yafuye to tori yafuye ɓe yoɓa ndiyam i'am woɓɓe feere himiya sala ɓe yiya i'am maɓɓe sodatake ngam ɗume to ɓe hokki goɗɗo diya o jaɓi o ñaami sey ɓe waɗa kabi o nda wane ɗo o ñaami iyam wane maako wane ɗo o ñaami iyam wane maako to sey ɗum laata kalimol mangol on ha maɓɓe kañum waɗi hamɓe to goɗɗo maɓɓe mbarama ni o mbarte tan to kañum ɓe ɗo waɗa tatbiqu majum ha hande mana ɗum ɗo huwe ha hande ha lesɗe araɓe to goɗɗo mbarama o mbarteteɗo khilafu lesɗe meɗen enen e lallay enen jotta en sotti diga hurugo ɓe non to qur'anu be hadise ɓe waddani en shari'aji ɗon ɗiɗi en hurata ɗum nisamu dawla waddi ɗum zamanur waddi ɗum amma hedde ko nasara wara en ɗo andi modiɓɓe meɗen hamɓe nonte alkali en ha leddi ɗo fuu hamɓe be ɗume ɓe hurata be nanta shari'a ɓe hurata be qur'anu isasu ɗon hitaji ɗon ɗereji ɗon en heɓi neɓay ɗo dedei no alkalijo hitiri wargo je feƴƴi ha nanta ayweji ma balwa ha wuro ngo ɓe wiyata gengle ɗo woodi goɗɗo mbari debbo goɗɗo feere o fuɗi kirol o mbari ɓe yarimo ha alkali yola may ndano hitinirmo kiita wargo kisasu man woodi mbaraɓe ha giire woodi mbara ha ɗum pat kisasu ɗon no huwa hedde ko islam a wara amma jotta hedde ko nasara wara amma jotta nde nasara wari sottini ɗum warti jotta kiitaji ɗen hurata feere na kita qur'anu amma kodeke woodi ha gomnati man yettinta ɗo waɗa kisasu man amma ɗum pamaru to ɗo jamirawo waɗi ɗum ngam ɗume ngam reenugo iyamji ɓiɓɓe adama kanjum wi zalika tahfifun min rabbikum wa rahma
zalika bolo aɗum o takhfifum ɗum hoynaneki on min rabbikum diga onon diga nane goɗɗo goto mbareteno ba ɗum waɗi harbul basus e mbi ko harbu irum hurubul fijari irum kaɓe gaɓɓe ha araɓɓe goɗɗo goto mbarata goɗɗo goto yotta harbul basusu ko ummini nde ɗum husaynum nu bambami goɗɗo goto mbaraɗo harbu afsu be subiyana ɗo husaynum nu bambami goɗɗo goto ɓe mbari amma se nde ummini haɓre duuɓi 40 ɓe ɗo kaɓa nder maɓɓe yonkiji mbaraɗi wala keerol kañum waɗi zohero wiyata o oksumu bil bayti allati ɗafa hawlahu rijalum banahu min quraish no jurhumi ko yamina lanima sayidani hari sumni hamɓe on dari ɓe gaɗi ka yoɓugo diya man se ɓe gaɗi kala hitale fu wane hokka ngeloɗi dubu kaza wane bo hokka ngeloɗi ujune kaza ɓe ɗo waɗa banni ɓe ɗo yoɓa diya haɓe ñifi kaɓe man ha maɓɓe to kaɓeji goɗɗi feere ɗi timmay sende annabijo sallallahu alaihi wasallam wari kay isa dede al'adaji maɓɓe araɓɓe ɗi timmay se ñande annabijo o waɗi kutba mako hananta arafa o wi kala iyamji jahiliya fu o wallini ɗe diga hande iyam ka o artata wallingo iyam je ɓiɓɓe bappa mako abbas o wi iyam man o yandini ɗam diga hande mana al'adaji jahiliya fu o darni ɗi jotta ka sharia islam on huwata kanjum waɗi o fuɗɗi kisasu ha ɓawa ɗon be nanta lebbi seɗɗa je en wi kisa hawasinikejo be banile sumnu saɗin ɗo to kañum jawrawi zalika tahfifun min rabbikum wa rahma faman itade bada zalika falahu azabun alim faman on itade ɗeeti ɓada zalika ɓawa bolaɗo ɗo falahu azabun alimun yangada catuka ɗon e noyi to goɗɗo o mbarti goɗɗo nden ɓe yafani mo wargo o yoɓi diya nden diga ɓawa ɗon fayin ɓe tarti o lori o tarti o mbari goɗɗo man kañum jema rawi faman itade bada zalika falahu azabun alim to ɗum fillama ha zamanu annabijo sallallahu alaihi wa sallam irum majum waɗi to hanko ɗuɗɗum nder masabaji fi to oɗo ɗo hanko jotta o metata o yaafe hanko kam ngam o mbarino goɗɗo ɓe yaafimo o yoɓi diya nden o lori o mbari goɗɗo to hanko o yafatake amma umar abdul aziz o wi a ɓe hokkita hunde mako ɓe hokkita kita mako waliyul amri mana amirul muminin hanko o larata ɗum on woni maslahaku luttugo mo ɓurina ko mbarego mako ɓuri to o tawi luttugo mo ɓuri to o luttete amma o tijjeteɗo to tawi mbarego ɓuri bo to ɗo bo ɓe mbaran mo tan amma zahiru ko lolli goɗɗo to o mbari ɓe yaafimo to lori o mbari to hanko ta ɓe lora ɓe acca mo ngam accugo mo cusnoɗinan woɓɓe feere bo dow feesingo wargo man kañum woni jabirawo wi fani tata bada zalika falahu adabun alimun yangada chatuka ɗo wodanimo nam ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون جمراوي ولكم دوداني في القصاص يا باتارغالو حياة لتك نجينام يا أولي الألباب يا أولي المربع كيلو لعلكم حقيقة أنون تتقون أن كلان الله jamira se o wiyen wala kum fil qisasi hayatun qisasu ɗo kanjum on wartiri ngendam lutti ngendam to qisasu walano da yimɓe timmino wane mbara wane bo lora mbara wane bo lora mbara wane leñol fuu se umma ɗo habda be leñol kaza o da se ɗum timma banan zoyru yecci en ɗo tadaratuma afsana zuwana badama tafanaw wa daqqu bainahum idra man shami ay a hewtitini absu be zubiyana ɓawo ɓe arti ɓe timmino mana ɓe mbardama en ɗo andi har sumno abbad no o timminiri konu hakkude bakru be nanta tangliba ha sende goɗɗo nasti nder gaska ɗo ka ɗo wiyamo harisu am a mbardi leñol pat wala ko lutti luttu woɓɓe feere ɓa zuriyaji meɗen lutta to kay jamirawo wi wala kum fil qisasi hayatu ay ngendam ɗon hananta batagal ɗo to batagal walano da ngendam walano ase batagal waɗama ngam warungo acce ñande ɓi adama ɗo andi to a mbari ambo a mbarteteɗo dole ma a rentoto a hulan ngam aɗa andi to a mbari ni haragare fo an bo a mbareteɗo to haɗɗo se jamirawo sappi en o wi marɓe hakkilo ɗo andi qisasu ayi a zahiri oɗo ɗo mbari hanko ɓe mbari mo o yatoma mbari hanko ɓe mbari mo nayi ɗume ɗum ustugo yimɓe on to jamirawo wi to ɗo kanjum woni ngenam ngam ɗum ratɗu on haɗan yonkiji daga to husitan gorgama fu ngam a yiɗi yonki ma lutta bo a luttan yonki goɗɗo kajum ya rabbi wala kum fil qisas hayatun ya ulil albabi la'allakum haqiqatan onon tattaquna on hulal Allah to mi on acci wargo to fa on hulal Allah haɗɗo en tawan ka suratul nisa to satugo kiita wargo wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannama khalidan fiha
wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban alima azaban azima jomirawo yeccan en tami yeccugo en marugo yonki no halliri ɓi adama to o mari yonki wala ko hisnatamo en andi wari ha nder hadiseji annabijo sallllahu alih wa sallam an nokkure goɗɗo feere o silmi ɓe ɗiɗi fu ɓe silmi amma woodi moɗo tokkano goɗɗo ƴi'am nder jahiliya wayi mbarino baba mako ɓe pat ɓe sahabo en nden oɗo nde o laari oɗo ɗo ha madina ni se o mbari mo nde o mbari mo se o doggi o wari annabijo o wi annabijo farana mo ma o mbari annabijo wiyata mo a mbari mo ɓaawo o arti o silmi oɗo sheedi la ilaha illallahu a andi bo la ilaha illallah ɗo heɓɓa ko sali fu o wi istahfirli ya rasulallahi annabijo wi la gafara llahu laka to ɓe filli wala goɗɗo mo allah annabijo haltini o wi allah ta yaafe se hanko feere mako ngam o mbari goɗɗo ɓaawo bo goɗɗo man silmi mbarugo mumininde o halli o ummi o dilli oɗo woka ɓaawo man o irtoɗi o hoti ha leddi sham nonnoon o mayri o kefero ngam nane ma annabijo arti do animo wi ta allah yaafe dede ko a waɗi ɗo ɓaawo bo o silmino oɗo non nder sahabo en nda ko fe'animo to mbarugo yonki hunde satude en allah waddi en zamanuru je yonki ɓi adama warti wala daraja ngam dalila ɗume ruhul imani arti wurti ha meɗen daayi mbarugo goɗɗo wala no foti aɗa en ɗo laara ɗum jotta mbarugo ɓi adama woɓɓe feere wartini mbarugo ɓi adama bana mbarugo dabba on yonki to goɗɗo mbarata ko goɗɗo di ko luuti goɗɗo o laata oɗo mari ko hisnamo ɗuɗɗum aybeji goɗɗo ɗo allah hisnamo ma banda mbarugo yonki kañum jawna wiyata wala taqtulu nafsa allati harama llahu illa bil haqqi haɓɓo modi ɓe wiyata la zawalul kabati ahwanu inda allahi min qatli nafsin mu'minati o wi yibbingo suudu kaaba goɗɗo yaha tawa kuje a suudu kaaba a yibbina ndu ɓuri hoyugo ha allah dininta a mbara yonki sey modi ɓe wiyata ɗum waɗi ei to ɓe yibbini suudu kaaba lora ñiɓa ndu ay hande ɓe ñiɓan ɓe yibbina suudu kaaba janngo bo yimɓe feere waran ñiɓa to a mari yonki bo mo lornatamo to ki mbarama ni halama ki sali on wala o foti yornugo ki to mbarugo yonki ɗum hunde on satude kanjum waɗi goɗɗo caɗɗum o mbara yonki o hisa allah reenu en hanjum jomirawo wi alakum fedi sa seyatuni a ulil albabi la'allakum tattaquna nam كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت الوصية للوالدين والأقربون بالمعروف حقا على المتقين. جمراوي كتب عليكم دون فرلدين دو مودون إذا حضر أحدكم الموت تو سببوجي ميد يالرني غوتو مودون الوصية وصية إن ترك تو أتشي خيرا جودي الوصية وصية للوالدين سارين والأقربين إبدنا به للوالدين والأقربين متانكم بالمعروف بين تنبودينغا حقا على المتقين ɗum haqqi on ha dow huloɓe allah ayare ɗo nde wari nde ɗo tokka kangam kayre bo nde waddi kiita gotka feere ayi kutiba hatto jamirawo holli ya ayyuhalladhina amanu mumini en on kutiba aleykumul qisasu ngam zahira man ammu on ɗo ka shafi kala muminijo fu nden haɗɗo sey jamirawo wadday ya ayyuhalladhina amanu so o wi kutiba aleykumu iza hadara ahadakumul mautu in taraka khayran lil wasiya jamirawo farliɗini dow moɗon isa hadara ahadukumul mawtu to mayde yalɗiniri goto moɗon mana to asbabul mayde warani goto moɗon ko kuma goɗɗo o ñawi ñawu ngo o ittani hoore maako tammuɗe o yeɗan ɓaawo maago ko haaliyel gonngel feere o simti hoore maako o andi bo catɗum o yeeɗa ɓaawo maagel in taraka to o acci bo hayran oɗo mari jawɗi hayran haɗɗo jawɗi jamirawo wi kutiba aleykumul wasiya to allah farliɗini dow moɗon on waɗa wasuya to ko jippini ayare ɗo ayare ɗo nde jippi ha dow araɓɓe nde wari nde ɗo jippina kiita wasiya koɗe ke modiɓe tafsiru wi ayare ɗo kiita mare ittama be kiita ayare suratu nisa'i to ɓe garan ha dow maka amma kamɓe araɓɓe ɓe laati
al'adaji maɓɓe to goɗɗo maayi ɓe ronnata jawdi maako. Moy on mawɗo ha nder leñol to ɗo mari ɓiɗɗo mawɗo yettuɗo kahlu to an kon daronta jawdi, to wala ɓiɗɗo mawɗo sei laata bappa maako bappiraɓe ɓikkon ma kañum derɗi ko mawɗo mo mari sulɗa mari bawɗe fuu hañum on darorta jawdi may no o yiɗi o wattani, o hokka mo o yiɗi, o ɗawa mo o yiɗi, nde goo o jogani ndi pat. ɗo ɗo nder al'adaji maɓɓe laati nda jawdi ndi annano ndi warete. Nden sei irum majum ɗum ɗon wina fitina. En ɗo anndi ko feƴƴi ɓe ɗarfatum abdallah albacry ayi o yi wa zulmu zawil qurbe ashaddu madadatan ala almar'i min wa'i lhusami lmuhannadi. o waɗi ɗarafa simti hoore mo haban ni baba maako maayi o ɓingel, baba maako bo lamɗo on acci jawdi, bappiraɓe maako sei haɗi mo jawdi man. kayri ɗo sanadi maari waɗi o laati o yimowo a sanadi man o wiyata wa zulmu zawil qurbe ashaddu madadatan, to ñange ɓaddinaɓe ɓuri naawugo alal mar'i ko min wa'il husamil muhannadi, toñange je ɓe toñata bandiraɓe maɓɓe ɓuri naawugo dininta fe nawande ta'ande kafaje hindiyankoje. to hay kanjum waɗi o nasti habre, o nasti wancugo oɗo tefa hananta ha dow man o maayi. wala yuzakkihim wala hum adabun alim. nde ha suratu ali imrana bo nde ɗo wiya inna alladhina yashtaruna bi ahdi llahi wa aymanihim samanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wala yukallimuhum llahu wala yanzuru ilayhim yawma alqiyamati wala yuzakkihim wala hum adabun alim. nden ummi se en fassirde suratu ali imrana nde hani no en fassira bo nde suratul baqara inna alladhina yaktumuna anzala llahu min alkitabi wa yashtaruna bihi samanan qalilan ulaika ma yaquluna fi budunihim illa an-nar. jamirawo ɗo wiya ha ayare man andu ɓen suuɗoɓe ko Allah andini ɓe ha nder kita ko Allah jippini nder deftere kanjum woni yahudu en yimɓe tawreta tindore annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo. en waɗino misalu man fuu keñe en mbi kanjum ɓe wiyata sukukul gufrani, hamɓe ɓe waran ɓe ɗaɓɓita goɗɗo on jamu ceede so wara ha modibbo o wiya ɗaɓɓita kiita, to ɗaɓɓiti kiita man se hitanamo mana se canjanamo ayare Allah yecca mo ko yiɗi. to kanjum ɗo ɗum ɗo wi'e bana rishwa, bana kanjum waɗi jamiraɓe ulaika ma yaquluna fi budunihim illa nnara, wala ko ɓe ñamata ɓe jaɓa ceede ɓe canja kiita Allah. jamiraɓe wala ko ɓe ñamata ha deeɗi maɓɓe sey yiite. kanjum annabi jami sallallahu alaihi wasallam yaqulu la min labata bi suuti annaru awla bihi ɗo qalu wama suutu qala annaru qala arrishwa. ayi annabi sa sallam wi kala kusel fuɗirgel be suutu fuu yiite ɓuri handugo be maage. ɓe ƴemma e koni suutu kanjum o wi arrishwa ɗo. ayi hamɓe modi ɓe yahudu ɓe ɗo wara hokka ɓe rishwa se ɓe canja ayaji Allah. kanjum waɗi jamiraɓe wi ulaika ma yaquluna fi budunihim illa nnara wala yukallimuhum llahu yawma alqiyamati wala yuzakkihim. ay jamirawo sennataɓe wala hum azabun alimun yangada nawka ɗo waɗani ɓe. nden ɗo on bofol man ngol en waɗi tasihu ɗo yawɗo Allah, nden en jokkan tafsiru meɗen laysa albirru. nam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والصائلين في الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. جميرا في ليس البر لو تاري لا تاكي أن تولون أن كوشت وجوهكم جيسمودون قبل المشرق جهة فدرله والمغرب كو مترله ولكن البر كوني لو تاري كم ولكن البر من آمن بالله نؤمن الله واليوم الآخر يلو ماري رغاريره والملائكة ملائكة والنبيين النبوين وآتى المال أو حكي جودي على حبي دو يدكلي ذوي القربى جمع بدرغال واليتامى يتيم والمساكين مسكين وابن السبيل وندو جهاله وفي الرقاب والسائلين نون جموبه وفي الرقاب نون ديمنتبه nden wa aqama salata o ɓooshi julde wa ata zakata o itti zakka jamirawi ulaika alladhina sadaqu walmufuna bi ahdihim walmufuna bi ahdihim idha ahadu nden hebbinoɓe alkawe maɓɓe to ɓe kosidama alkawal jamirawi ulaika ɓeɗo ɗo allazina sadaqu hamɓe on woni gonɗiɓe wa ulaika ɓeɗo ɗo humul muttaqina hamɓe on woni huloɓe allah peña en fassiri ɗuɗɗum nder ayare ɗo fu en fassiri ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر أن نفسر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين then نفسر وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل أن هذا وابن السبيل نفسر وابن السبيل أن دو والسائلين أن بي wasa'ilina kamɓe ononi toroɓe ɗaɓɓitoɓe to irum ɓen on ɓe jomirawo wolwini ha ayare ɗo ayi jomirawo wolwinen ha suraji lesto wode o wiyen walladina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lissa'ili wal mahrum woodi yimɓe feere nder mu oɗo limta nder none mumini en o wi woodi woɓɓe feere ha jawdi maɓɓe ɗo woodi haqqe anda ɗum ɗum on woni haqqe man lissa'ili ƴamoɓe to mo on woni sa'ilu ko nufete be sa'ilu ha ayare ɗo hanko on jinniɗo goɗɗo oɗo jinni nden o wari o tori maɗa to hokkugo mo jamira wiyan ɗon nder birru ɗon nder ɗowtare to noyi on waɗi hokkugo irum oɗo ɗon nder jinnu nden woodi nususuji feere bo ɗi wari ɗi haɗi torle en ɗo andi woodi hadis onde annabijo sallllahu alih wa sallam goɗɗo ummi tori ha nder julurde ƴami o haɗi ɗum tornde nassi je haɗugo tornde ɗon nden haɗɗo bo jamirawo limti hokkugo torɗo ma toriɗo ma ɗon nder ɗowtare to se modi ɓe famtini en ɓe mbi'ata to toriɗo ɗo se to o waɗai tornde woni sana'a maako mo waɗai tornde woni sana'a maako oɗo mari ko o huwa oɗo nangiti oɗon nder semtende amma o uñama ha o tori o oñama ha o tori to o oñama ha o tori hokkugo mo ɗon nder boɗenga amma dede ɓe wartiri sana'a maɓɓe tornde to hamɓe bo haalaji maɓɓe ɗon feere yanayi maɓɓe ɗon feere aa wolwanaɗo haɗɗo toriɗo amma bo jinnare ko ɓillo on waɗi mo o torima to hokkugo mo ɗon nder ɗowtare to en andi ngaliban irum maɓɓe a tawan ɓe torataman se to ɓilli to a laari ɓe torini to hunde man nde ɓilli wato se to ɓe hoosi semtende maɓɓe ɓe soori nden ɓe soda ɓe ɗo waɗa misalu maɓɓe ha nder modi ɓe waɗi modi bojo feere oɗo nder faada mako ñande man oɗo jooɗi se goɗɗo feere wari nde wari se wi'atamo se ɗo jogi faandu ndiyam o wi mi waddanima ndiyam ɗo amma ndiyam may ɗam marɗam daraja mi yiɗi a sooda ɗam o wi no a sorata ɗam o wi a sodan ɗam dinaru temerre o wi mi hokkete dinaru temerre be 50 do ndiyam o wi aa dinaru temerre ni ceede maje o wi aa nde ni ɗam ɗo mari daraja kam min bo se to mi soodi ɗam dinaru temerre be 50 so o wiyatamo to bisimilla se o umri ɗii ko masa masa yo hoosu ceede ha kaza dinaru temerre be 50 a wadda o yehi o hoosi o hokki goɗɗo man dilli se ɓingel mako ɗo ƴama o wiya baba kadi an a anda ndiyam ɗam ɗamejam goɗɗo o wima nda ndiyam marɗam daraja tan nden a wi a sodan o wi aa mi andi ndiyam ɗume wato ndiyam tinde yeeso maako
o tiita o ƴama am ɗo ɗum semtimo ngam man ha o sowana am semtende ɗo on o wartiri ɗum ndiyam marɗam mana semtende kañum fulɓe wiyata tori heɓi ma semti sakko to torayi kam sakko to tori heɓayi tori heɓi ma semti to ndiyam yeeso maako on o sorani Modibo man nde o wari o wimo nda ndiyam marɗam daraja ni Modibo bo se wi mi soodiɗam ma ɓuri no o soriri ɗam so wi so wi ɓii ko o nufata ɗo ndiyam semtende yeeso maako kanjam on o soraniyam ɗo haaji o mari to se Modibo man oɗo wasbita o wi ɗume on ma waɗi o hippitay oɗo ɗo mari haaje se nde wari soranimo ndiyam yeeso muɗum kanjum on hanko ko o wasbitita to se o foɗani ɓii ko ayare ɗo o wiyatamo laysal birru ha nder man wassa'ilina ɗo toriɓe to ɓeɗo ɗo hamɓe on nufeteɓe kañum waɗi a tawa cirum maɓɓe catɗum ɓe tora to bo ha ayi ɓe tori may ɗum illake na bana irum zamanaru hande Allah waddi en toroɓe ɗo feesi tonde mamma none ɓe gaɗani ɗe nafaru woodi wangiroɓe tampere woodi wangiroɓe suuno woodi wangiroɓe ɓe ɗon mbiya ɗum mawla kana ko toyni ɓe yanayi no torɗe man ɗe feesiri jotta aa na kanje nufete haɗɗo ba torde nde jomirawo wolwata ɗo o nufata oɗo nufa jingniɗo o tori to haɗɗo jomirawo sefi hokkugo mo ɗon nder birru ɗon nder ɗotare wa sa'ilina nden jomirawo wi wa fi riqabi non hananta zamanu ɗum marata maraɓe mana zamanu ɗum marata maccuɓe to ittugo ceede hokka maccuɗo sotta hoore muɗum kanjum ma ɗum ɗon nder birru ko kuma a andi goɗɗo o waɗi mukataba o windidi be jomiko wimo o huwana ɗum kugal kaza ko o wadda ceede kaza to waɗi ceede kaza ni o rimɗi to a andi wane ɗo windidama to a hoosi ceede a hokkimo hanko ma o nasti ha nder ayare ɗo kanjum en andi Salman al Farisi nder sahabon annabijo sallallahu alaihi wa sallam en andi nder yimɓe Farisa o woni amma dina maɓɓe fotanaymo o sali o dilli o wanci ha dow duniyaro yo Sham ha ɓe tindini wargo annabijo o ɓatti Madina araɓɓe se nangimo nde ɓe nangimo go se ɓe sorimo dow o maccuɗo ha Madina hanko bo se oɗo nuɗɗini oɗo dow banni ha annabijo wari nde annabijo wari o waɗi alamaji no heftirta annabijo do hefti annabijo to ɗoɗɗo noon annabijo se wi'atamo o windida be jawmiko mana waɗa mo kataba o heftan ndimu mako to se o wari o windidi be jawmiko se waɗimo je jagguje ha o maaya o yoɓayi ɗum ayi ɗoɗɗon on o wi o awanan o dibinoje gesa ka dibinoje may bo ɗe mawna seto ɗe ɓendi nden o waddan kangeri bo awnusa kaza ɓe wari wecci annabijo ni annabijo wi wala ayɓe yehi mofti sabon o wi ɓe mofta dibinoje man ɓe mofti o waɗi ɓe yahi ɓe wasa annabijo wari tiggiɗe be hoore muɗum ɓe nandi ki sallolluka on boko hitande yalta dibinoje may ɗe mawni ha ɗe rimi nder nduɓu gotel nane bo dibinoje se to hoosi zamanuru mana se to hoosi jiilu duuɓi nogas ko duuɓi 30 ndenda dibinohi ɓenda amma seɗo nder hitande roore seɗe ɓendi nden ɓe gaddani annabijo hadiya kangeri nden o wi nda kangeri goo bo a rimɗi wakkere chatru kam wakkere ngesa lutti wakkere jawdi nda kangeri ɗo yaaru ayi o hoosi kangeri man o hokki ɓe se ɓe laari kangeri man ndi famɗi amma ndi yetti teddungal ko ɓe mari haaje ɓe mbi ɓe yerdayi annabi so jaɓi moyti ndi barkiɗi ndi wiɓe ha ɓe fonda ndi nde ɓe lere ɓe ɓolwini ndi se ndi lori ndi ɓeddi teddugo ndi ɓeddi woɗugo se o rimɗi nde o rimɗi annabi so waɗimo nder yimɓe saare to haɗɗo kanjum on sunna mu kataba bo vurti se laati jomirawo wi en to a andi goɗɗo a hokkanmo a sottanmo o rimɗa to kanjum ma ɗum nasti nder birri nder ɗotare kanjum on wa firriqabi nden watal ala hubbi zawil qurbi wala tamala sakini wamni sabili wa firriqabi nden wa aqama salata nden o lori o ɓooshi julde wa ata zakata o itti zakka to dokke ɗe en limtinane ɗo pat fana nder zakka ba zakka kanjum haqqe Allah on Allah farliɗini dow jawmu jawdi o ittandi o hokka be hokketeɓe ɗum farilla on ɗo ka a yiɗi ko a yiɗa fu dole maɗa hokka nden bo hokkugo wajibi ha zamanu ɗum ɗo mari sembe ma aa lamɗo warata itta zakka be hoore muɗum wakkati dawla islam ɗo huwa ɓe waran ɓe tawa maɗa ɓe lima ko a mari be sembe ɓe wurtinta a yiɗi ko a saɗi fu kañum ɓe waɗi sa'i huwoɓe ɗum jotmana les araɓe usaratul awqafi ɗon mana ministre je zakka kugal ma ɓe kamɓe ittugo zakka si a tawa diga gomnati artata itta zakka jawdi muɗum maral muɗum
waɗa ha wisara man nden ɓe tokka compagnie ji itta waɗa ha wisara man ɓe tokka ɓe to sey ɓe tokka ɓeɗo sarrifa wisara man bo deydey no waɗi amma eɗen ha leddi meɗen ɗum wala amma lesɗe araɓe ɗum ɗon to kañum wa'a tan maala wa aqama salata en wolino hala ɓocugo julde nden o kañum timmingo julde be sharɗiji mare be hay amare waɗi fuu wa ata zakata bo itta zakka nden jamra lori ɓeddi o wi wal mufuna bi adihimu isa ahadu ɗon nder ɗowtare hebbinoɓe alkawe maɓɓe to ɓe kosidi alkawal en andi hosugo alkawal ɗum hunde on marne daraja diga ha maɓɓe hamɓe arabe jahiliya hedde ko islam wara nde islam wari bo se sembiɗini hosugo alkawal nden ma waɗi hosugo alkawal ɗon nder makarimul aqlaqi ha qur'ana mana ɗon nder ha sharia islama nden waɗi ɗum ma ɗum haqqe on jamirawo ƴamtan wa ufu bil ahdi inna al ahda kana mas'ula hebbine alkawal allah ƴamtan on haala alkawal to se allah waɗi hebbungo alkawal ɗon nder kamaluji timmudugo yonki ɓi adama so a laari goɗɗo hebbinan alkawal oɗon nder marɓe kamala ha sifa mako to hay goɗɗo hebbinta ko alkawal to oɗon nder ɓe wala kamala kanjum laati hamɓe araɓe ɓeɗo fiira bandol hebbingo alkawal ɓe nanta wafa'u ɓeɗo fiira woɓɓe bo ɓe nanta soyde bo alkawal kañum en andi bana suwaɗo yimi kasida maɓe kanat mawaidu fala yagurranka ma mannat wa ma wa'adat innal amaniya wal ahlama tabdilu kanat mawaidu urqubin laha masalan wa ma mawaiduha illa al abadilu mana ɓeɗo fiira bandol woɓɓe be hebbingo alkawal ɓeɗo fiira bandol woɓɓe bo be soyde hebbingo alkawal nder ɓe hebbinte alkawal on woni biyeteɗo urqubu oɗo mari ngesa dibinoje nder ɗi ko debbo wara toramo se o wiyamo to seeto dibinoje ɓaɗi intugo se o ta'anamo ñandere bako wara ñandere man o itti dibinoje man ha o soori so wiyamo to an ka jotta ka se muña se mawri go bo to ɓaɗi se o ta'anamo ñandere se to ñandere man nde ɓaɗi so o ta'a dibinoje o soora to nder ɗi ko wari ni se tawa dibinoje go ittama se ɓe fiiri mo ballol ha nanta soyde hebbulgo alkawal goɗɗo to hebbinta ko alkawal ni se e wiyama oɗo ɗo alkawe mako fa ɗum alkawe urqubu on kanjum on bana suwadu sa ɗum no kabunu zeyri yimri a kasida ɓe mantiri annabijo o wi kanat mawaidu urqubin laha masalan fama mawaiduha illa al abadilu to haɗɗo jamirawo se waɗi wal mufuna bi adihimu isa ahadu ɗum ɗon nder birru ɗowtare hebbinoɓe alkawal to ɓe hosidama alkawal nden jamirawo se waɗi tazilu ayare man o gawarɗininde mana o timminirinde ɓe ɓe wi'ugo ulaika alladina sadaku wasabirina fil ba'sa'i nden o ɓeddi tinnungo ko woni nder birru man wasabirina fil ba'sa'i waddarra'i wasabirina muñoɓe fil ba'sa'i ha satugo talakako ɗum on woni ba'sa'u kanjum hosama diga bu'su diga kalimol bu'su mana satugo ɓilla be talakaku woɓɓe feere ɓe ɗon muña dow talakaku ha nanta yimɓe wi'a ɓe marɓe amma na ɓe marɓe bo ɓe ɗon nder talakaku catungu aykin muñal maɓɓe be talakaku man be yerdugo haalel maɓɓe je Allah waɗani ɓe kanjum waɗi jomirawo waɗi ɓe nder muñoɓe wasabrina fil ba'sa'i satugo talakaku waddarra'i woɓɓe feere bo satugo imtihanuji irum nyawuji cungullaji naruji kujeji ɗi warata ɗi torra ɓi adama kañum wasabirina fil ba'sa'i waddarra'i nden wasabirina fahin hinal ba'si woɓɓe feere bo ɓe muñan wakkere ba'su ɗum on wakkere ba'su ɗo kanjum on wakkatiyel konu to konu wari tawi ɓe ko ɓe yehi kunu a laran muñal ha maɓɓe mana ɓeɗo torra ɓe ɓeɗo muñi dow toraka ɓe torrete ko kuma ɓeɗo mbare fi sabilillahi ɓeɗo muñi dow mbareki man kañum jamirawo se waɗi ɓe o wi wasabirina fil ba'sa'i waddarra'i wa hina al ba's sabirina kanjum bo ɗum ɗon nder ɗume mana ɗum ɗon nder sembuɗugo yonki ha shaja'a sembuɗugo yonki ha shaja'a dedei cuusal nden jamirawo se hawti jumla maɓɓe diga walakinil birru manamana ha warugo wasabirina fil ba'sa'i waddarra'i wa hina al ba's so wi ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun jamirawo wi ɓeɗo ɗo hamɓe woni gonɗuɓe ɓeɗo ɗo hamɓe on bo woni huloɓe Allah hamɓe on woni muttaquna to hayiɗi a anda ɓe en on woni sadiqina ha nder ummatore annabijo ɓe tindidiniri be gikkuji ɗo haɗɗo woɗi ɓe seɓe sendi ɓe mbi ayare nde ɗo sawi geɓe feere feere nder geɓe tarbiyatu nafsi kanjum on alfadailul fardiya
nden nde ɗe hawti bo alfadailul ijtimaiya, nden nde ɗe hawti bo ko wiyete almuwasatu, nden nde ɗe hawti bo nde shajaatu nafsi, nde ɗe hawti bo alqiyamul fardiya fi iqamati salati. no en famirta ɗi ha wi'ugo alfadailul fardiya kanji on ayi hunde nde goɗɗo feere maako o waɗata nde ha nder maako, mana seeto ma o yewti goɗɗo nden goɗɗo heftata ko woni nder maako, kanji on ɗume walakin albirru man amana billahi wal yawmil akhiri wal malaikati wal kitabi wan nabiyina. ayi ɗi joyi kanji ɗo ɗiɗo ha nder ɓernde ma tan, an be Allah tan andiɗi. goɗɗo ma to a yeccey ɗum andatako noyi on a sigiri ɗi ha ɓernde ma. kanjum ɓe wiyata alfadailul